hade ma arde hakkunde Fuutankoɓe e Ousmane Sonko hande beele ko makki fodde mum fonnode wonde hakkunde mum e Fuutankoɓe fof waɗi walla ala waɗaka? Amakumi Macky Sall toñi Fuutankoɓe sabu aro ɓorni inde Fuutankagal kono Macky Sall wona Fuutanke. O wino ɓinguel morowo morrawo ñande julɗe mais ha joni ko sanci walla ko mora ɗum jorni haalde ɓinguel morowo moro en arta e lawol e maayi ɗum heɓi Fuutankoɓe. Ah bon? sabu eɗen ko gandanɗa hoore makko ɓiccinel laamu Macky Sall min mboɗo jortini Macky Sall temminta ɗo mandat makko. min mboɗo jorti ɗum. aɗa jorti ɗum men garto hen par rapport e côté projet o ko haalano hen ko. enen mboɗo jorti ɗum ene wawi noon o timminoya mi wona kaalo kono jooɗi ko jorton kalamiɗa voilà aɗa jogui ko o waɗata wonto yettoto Allah en sido yettinta mandat makko. eyyi kono kam ko wawi wonde foof inchallahu rabbi 25 février à partir de 25 février 2004 ko président goɗɗo wonat ɗo Allah andi ko hol yon ko président goɗɗo mboɗo jortino ko Seydina Ousmane Sonko wonat ɗo inchallahu rabbi. Macky Sall Fuutankoɓe funti ɓurani ɗum ɗon. Macky Sall nawi inɗe meɗen ha heewi kono Macky Sall haydara waɗanani Fuutankoɓe. sa wi ɓe mbima Macky Sall waɗi désenclavement, Macky Sall waɗi tali mo oɗo moɓe kala ɗo ko tali Abdoulaye Wade mo adduno hanjum min fof ne gandi ɗum 2012 tali o ne wonno hanjum. tali on ɗon fuɗɗira ko 2016 ha ɗo to jarten hande tali o yettaki wosso taw o parani o yettimo ni henen kono o parani wonko fewnten ha joni parani eta ko continuité to. min mi rewi ɗon ko ɓoyen joni noon on ɗon tali mo kalten ɗo mo gulleten ɗo henen o waɗi ɓurɗo on fuuf ɗo e Touba wonani hay duuɓi ɗiɗi timmuɗi mo ganduɗa hoore makko autour appuyage ila Touba nani won nimi jeehi ɗo 2019 ila Touba ko eɗen kutoro ɗum enen koye men mi salaki eɗen kutoro ɗum kono noon Maître Moussa Diop nde yalti ɗo henne 2019 nde yalti nde ko wi sino kañum wonno wiran mo watta mo ila Fouta mo Dakar dem ƴetti ɗum ala ko mbiyan ɗum hande ƴeew ko yoɓi ɗum ko weddi ɗum nani Macky Sall ko toñen hande Macky Sall no wawno wallude Fuutankoɓe a heewa sababu Fuutankoɓe ne balli mo enen ko enen tan balli Macky Sall kono Macky Sall wallani en Macky Sall ko wallinori en o bonni inde meɗen kala to jaala mbiyeɗa non yen politique yen rek yen fi gurgi togal yen melni taw har mi jiɗɗi an aɗa andi min mbaɗa andi jiɗɗo ƴettade mo fof faye fulɓe faye toon no foti jooɗi ɗo ɗon dogo ɗon mbiye fulɓe bonnama ɗo inde ɗum ɗo yoɗon mbaɗoya hen manifeste mbaɗani manifeste ɗin battinta haydara par ce que onon ko on toñaɓe on ganda ko toña ɗon ko won toñ ɓen on joguiɗo hen oɗon dogoya hen e teero yo haali pular ɗum ɗon jogorani wadde e nguɗo laamu mi anda soma waɗoy noon e heccangue tan min jooɗi wonmo jardinomi nanta pular Allah en seedi wona cahan waaji o haali ɗo daroɗen ɗo paaɗen o wi ko wi mbi ay sinno haalno pular mo fan ko haalte ko nani kono eɗen jogui poɗɗen haɓade ni ha heewi ko wona ɗum ɗo Macky Sall haydara nafani en tawde ko kanko dari o wi ko ɓinguel morowo fetti kanko hono ko ande waɗanani en ɗum kam jarani mboɗo wiya Macky Sall waɗi ɗum walla waɗi ɗum heccangue mboɗo waɗa vidéo goto wuuro woto mi jaggani inde wuuro ngo kono koye nder Sénégal koye diwan Podor ɓe kollira ndiyam noɓe poɗonirta ndiyam toɓe jarnata be mabɓe kamɓe koye mabɓe toɓe jarata ma won ɓe mbi ko ma won ujunnaje ɗiɗi neɗɗo ko ɗon jarata ko machine ɓe mbaɗi ene foɗanaɓe ndiyam eɓe poɗodira hen so poɗodira hen neɗɗo ne wawi gañade neɗɗo ne wawi mayde diwan Dangoto en jii ñande fof ko wuro en jii wuro no woodi toon anda ko bonji wiyete mi anda ɓe kollira chaque fois gasata ko ɗum ɗoji e diwan ɓundo aussi ɓe gasat leydi to pour ɓe mbawa ndiyam ko maaje ko wona ɗum ko en jii phosphate gonɗo Fuuta mo ndendori o Fuutankoɓe ponno naftorade ko hen Fuutankoɓe lebtete en jiitande wotere ɓe ndari mbaɗi manifeste waji ɓe tawi ha nder cuuɗi mabɓe ha nder taroɗe tawi ɓe jaggiɓe piile mi heeɗi waji goto haalani wonde yurminade o wi mi meeɗa fiyede ko jibinami ko hono ngal ɗo piggal police en jaggi mo piimo e laamu Macky Sall hayso wona Macky Sall ni leeɓi toon ɗum ɗo Macky Sall wawno ñawdo ɗum e laamu makko enen kay hayso waɗanani hen wonde yo ko joguinoɗen ko kam naftoroɗen hande e laamu makko ko hewɓe mabɓe jeeyi toon pecci jawɗe leyɗele Fuutankoɓe nana naftoro ɗum ɗon fof ko deƴƴa ɗo dema scandale ji muɗum ma jalto inchallahu lamɗo jaaɓi en jii fanay ko kewno toon koye laamu Macky Sall kewno nani ko wona ɗum e ko wona ɗum Amakumi Macky Sall koko hutori en kadi an Macky Sall hay ɓiɗɗo goto jibinani en Fuutankoɓe ya wat feere mbaɗa interview hakkude ma e ɓi Macky Sall ƴawa tan wawi haalandema konngol lamgol pular o ya Macky Sall ko Fuutanke walla ko pullo wallahi helde jiga ɗen punta koye men mi heeɗima dugdemme e jour goto mo haala o nede Macky Sall resoyde ko séréer kamɓe ministre ji ɗiɓɓe kam fof kamɓe fof ɓe mbaɗir Fuuta ko liggorgal kadi eɓenen jaltina hande sa wondani Macky Sall mima a jeyaka e leñol a waɗi leñol min hewɓe ɗum hande hewɓe wallahi lesi hay wuuro meɗen ɗon kadi garten ɗon mbare neɗɗo jaggirta neɗɗo ko sababu no wonde leñol ne tawno ni si ala ko heddi so wona état kadi aussi so tawi wonde aɗa teeɗono neɗɗo poɗɗo lamdade o ƴeew so tawi wonde intérêt ma nani hen ɗum woni gueɗal ngal saabu ɗum hay goto lamminirta neɗɗo sababu no wonde kaari ko pullo walla kaari ko séréer walla kaari ko joola ɗum aussi eɗen poti ittude hen hakkillaji men ne moƴƴini men ko ɗum saabi ni hay leader aji politique men mbaɗani respecté saabu hande Macky Sall no wayni eno sifori ni
hande les plupart e caɗele ɗe o dañi sa ƴeewi ko ɓadiɓe mo takkiɓe mo taariɓe mo ɓe ko kañumen aussi nanramo e nder ɗeɗon gueɗe saabu au lieu ko jomumen balla mo kono ko kañumen jooɗoto caggal makko ɗe kaala makko haaluji ganduɗa hoorema pewani ɗum saabi hande wonmo ganduɗa hoorema yaltino wi wonde e nder gouvernement Macky Sall sa ƴeewi ko 7 ministre ɗum woni liggotoɓe hen wiyete koto ligguiɓe heddiɓe fof gonduɗo toon ene ñaama kalisaji selli ay law Macky Sall ngo yahat tan bonandeji ne ɓeeɗo yaltude leñam nguuɗo ɓe gaddi ɗo ko enen gaddi ɗum enen gaddan ɗum koyemen e janggo e jaam ɓuuri ɗum ɗo hulɓinade en wawi min mboɗo heewi haaldude yimɓeɓe wiya ay ko coyten ɗo ko wallahi ñande yettoyi ñande jettiɗen toon ko kewi Mali ko walla ko kewata Mauritanie ko walla ko kewno Mauritanie ko ɓuuri ɗum ma kewɗo amma komi ma yiɗi yaltude ɗo henene kaala wallahi lazim a dañata ɗum ñagoɗen Allah mbasen yettade toon mi meeɗi haalde ɗo nde woni nde Sonko waɗa ɗo dillo muɗum Fouta Farba Ngom wi kala nde Sonko ari toon koɓe waroɓe ɗum yo addor kasanke muɗum ko législateur o ɗo Allah waɗi kam Ousmane Sonko yeehi ha toon yeehi ha Wourossogui waali toon fini waɗi toon ɗum ɗo ɗum ha hokka toon sac soble arti haydara tewani ɓiɓɓe Fuutankoɓe cali ɗum ɗon cali nden yawari mboɗo hewno wiide Allah ne wawi Ousmane Sonko wasa dañde caɗele nder Fouta saabu ɗum ɗon en aɗa wawi addude guerre civil min mboɗo huuli ɗen ɗon gueɗe amakomi saabu wonko gandumen ha heewi enen eɗen duga ñande foof hewɓe jooɗi ɗo enen duga yo yimɓe ja balloya malinaɓe balloya malinaɓe en mbawa wallude Medina mukko Mali toɓe keeɓi ɗo ɓe mbawa ruttade caggal ɗen caɗele ñagoɗen Allah enen ndenen mbasen yettade toon ko ɗum poɗɗen hande ko mbiyeten ɗo hen neɗɗo dariɗo hennani woni tergal mawgal e nder law Macky Sall député assemblée nationale o dari Fouta o wi so tawi Macky Sall sohli 3e mandat yo dokku ɗum o wona hen ha o timmina so ummima iccen dokken Abdoulaye Daouda Diallo so jolfuɓe calima iccen Diassi coppen o mona e gouvernement Macky Sall Ali Dembo wi non kanko wi non min mboɗo nefa rewde hay inde woni mabɓe ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ma ene wawi addude fitina e nder leydi c'est surtout ka dewɗo inde leñol ngol ɗon nani neɗɗo darima ɗo henen ƴetti jolfu foof taw koye leñol Pulaar enen gaddi neɗɗo ko bandum en hay goto en calaki enen eɗen gollira neɗɗo ko bandum taw ko less ɗum ɗo eɗen mbawno gollude ɗum neɗɗo ko bandum less taw en kalani ɗum dow woni gueɗe gaddata ko addata ko fitina yimɓe fof mais jolfu ɓe mbi wonde nit mbokkam neɗɗo ko bandum ene wawi wallude hay goto haɗaka wallude bandum wallu bande kadi neɗɗo ɗum ɓuuri wonde ko moƴƴini neɗɗo yo wallu bandum nani mbiɗa ko ya wallu bande so wone gonga so wone fenade foof nela sallah sallam no mbimo so wone gonga yimɓe mbawi walde ko so wone fenade mbawi walde o wi so wone fenade haalamo gonga enen ko jaten ɗo ko gonnen ko haalande Fuutankoɓe gonga wonko ɓe ganduɗa eɓe mbaɗa ɗo ɗum moƴƴani leñol ngol eɓe gandu janggo e jaam Allah en seedima en jiɗ ummade Fouta garen ɗo e Dakar ko gulleten ɗo eɗen kewi ko wallahi lazi wona cahan ñande ɗiɗo boneji gari kewal meɗen nafata en enen ɓuuri hewde Mauritanie enen ɓuuri hewde Mali enen ɓuuri hewde aduna o foof nani kono kewal meɗen gari ɗiɗo boneji ñanden jetten ɗi nafata en haydara mbaɗen invité ɗeɗo haalaluji bonɗi leñamagu kala ko enen gaddani koye meɗen hande min hande ɗo to jarten hande min e ma eɗen mbawi yaade nder galle Ousmane Sonko joɗɗen ɗon eɗen mbaɗa émission eɗen kala Pulaar mo beeleɗen taw haydara keɓani goɗɗo joola ene wawi yaade Fouta hande kono janggo e jaam ɗum ɗo ene wawi iwde ay diine e leñamako ɗum wawi bonnude leydi ɗum ene yaawi ko bonnata leydi so bonni ɗum en jii romani ko diina o bonnano toon leydi en jii leyɗele ɗeɗo takkiɗe ne saɗi hen mo leñamako bonnani toon ɗum ɗon mbaɗen invité mbasen yettade toon mbasirten yettade toon ko goto fof yo wallu bandum taw wallire bandum koye sutora taw wona bande oɗo ko aɗa yaɗa foɗami comme no wajiɓe mbaɗata ni pourquoi an a yalti leñol min ko ni ɓe mbiyatan ka yalti leñol ngol an kay hande a hersini leñol ngol ko an ponno min ko mbanmi leñol ngol kamɓe wulloɓe ɗo haydara mbaɗan ɗum woni fof ko minen min mbaɗi formé sukaɓe Pulaar nani no way fof minen min darni ɗo hen nani te mugoje Pulaar min mbaɗi hen ha heewi nani ɗum ɗon kadi yidde Pulaar ko hande ɓurani min ha ɗo to min goni mi wima mami aro hen so ɓooyi inchallahu rabbi e onon ko jahaton ɗo ko wallude on hande ko yimɓe gullat ɗo eɗen poti affaire recensement ji ɗeɗo gueɗe ko fof wonko ɓuuri ɗum ɗo yimɓe mbaɗani hande politique o wonko natina hen nde tawno natti wonde tan politique ɓolo ngam ƴewde ko moƴƴata e nder leydi ndi ko ɓe batti hen leñamako ɓe batti hen ha joni to banggue kinɗam kinagu ɓe batti hen gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoorema jeyaka hen ha tel sorte que neɗɗo foof mo cikkuɗa wonde a rendani parti cikkuɗa wonde ko ennemi ma e amma comme enen no kodirɗen Fouta ni walla no kodirɗen enen fulɓe ni ko ɗum jiɗ ɗum gadduɗen politique o enen ko ni kodirɗen ɗum mboɗo heewi dugde ɗum mi ronki dañde hen walloɓe ha joni ñandete mi yiiɗo hen ene vidéo ji ne circule yimɓe ne duka min ma en jiida en jiida leñol en potani resondirde naggam mboɗo heewi dugde ɗum nder Fouta mbi Fouta vraiment eɗen jurmini eɗen daɗa Fouta jeeta neɗɗo ummo banggue goɗɗo omo haala ɗemgal gongal o ara o ñaago en daggu itten dokken mo probléme Fouta ummoto ama komin ummo galle mumen ara ƴamde galle mbe ko maabo min jiidani ko haydara en dokkirta ɗon gaɗiɗen daɗede ɗon piiɗen koye men ɗon ceerduɗen ni ceerduɗen koye men joni noon ñandere mi haali ɗum ɗo mi waɗi ɗum kalmi ɗum min heddomo wayani Allah hokkani mi wokki on ko wadde vidéo ji ne haala mbe mbimi enen ko duguɗen ɗo e affaire recensement ji wonko poɗɗen dugde ko ɓooyi poɗɗen dugde ko enen fof gonen gotum ɗum gonirten gotum mbasen wadde sens interdit hakkude meɗen
am ko so sokli mine walla biye so mi ari dokka kam hay sada hadami ada jogi droit hadde mi hoto hadiram wonde mi wona mabo nani hoto hadiram min mi wona chat hoto hadiram min mi wona sakki mais ko dum do adi fettude ko wurano hay so wona dum ni dum do ko gadduden ene waɗe yimɓe ni hande ene ron no so tawi batu jooɗima cuusa haalde ne tawno wi jomumen mbiyete wonde ko ha bamma meeɗa haalde batu holko saabi wonde aɗa haala e batu alaɗo konngol en e nder ɗeɗon gueɗe ɗum ɗon joni so tawi wonde woni e nder yimɓe mbawa yiɗodir ama komi ala fof mo bawmo fintan haale batu ala fof mo bawmo fiiri woni lamɗo ay neɗɗo min mboɗo heewi wiide yimɓe so dugdiɗo hen o wi min ɓurma naggam fadamo to baba adama yumma wan joɗɗo ndeeƴa ɗum fof ɗo jal kadi neɗɗo ma ñamminani a yarnani a joganaki hay hunde mum on ɓural wawa wonde koye men en gaddi koye men daɗede ɓural wawa wonde ɗon ceerno ay kamɓe dukoɓe ɗo hennene on bonni leñol ngol wallahi lesi o heɓaɓe kamɓe bonni leñol enen fof poɗen ko yurintade gonka meɗen ha joni pewne enen ha joni en cuwa jooɗa taw mbaɗen haɓɓere ƴeewen ko dañƴen ƴeewen aussi foddeji men ɗi poɗɗen heɓde e nder leydi ndi keɓen no mati koye men ha para taw koye men ha para haade men fotna leydi ndi an sen dendani nder galle am ko sen jalti en ponni o goɗɗum en keɓata fof an jaaba degle an andi no kodirɗen ko toon gaɗoɗen réguler ha para deglen Fouta e koye men deglen fulɓe fof e koye meɗen ha parende puɗɗen jaltude enen fof amakumi minema sens interdit natti wonde hakkude men minema jiiɗi yumma e baba a jagguiri ɗum taw noon ko fofof noon anani min ala ma sens interdit mbimami nani ni mboɗo wawi resde ɓiye aɗa wawi resde miñam anani sen jettaki ɗon ɗon en jettaki ɗon Allah en seedi ha mayen ko caggal tan keten te enen tan jiita fuurankoɓe eɗen jooɗoɗo e téléji e radio ji eɗen doga ñan fof komin daɗaɓe komin toñaɓe enen holne darteɗen enen holne toña enen te ko enen ɓuuri wadde toñde ɗon en jiita ɗum ɗon leñol en jogui no foti haɓorade ha daɗa taw wona jooɗade tan e téléji e radio ji ne haala ay joni fuɓɓe waji goto no wonanno RDV yo Allah yurmomo yafomo ko politicien mawɗo waɗani politique to banggue politique ɗum ɗo mais politique to banggue ɗemgal olof kala ko cosanuji meɗen fof ƴetti o watti ɗum jolfuɓe enen ɗeɗo gueɗe fof enen jurintaki ɗum ɗo poɗɗen jurintade ƴeewen cosanuji meɗen gagne meɗen hanki ɗi holno kirtirɗen ɗum ƴeewen ko ganduɗa hono ko wona Massamba no wona Massamba fallu wiyete to joftorɗo jejjinmi nani ko babiraɗo machallah mboɗo yettonomo anani ko darnino leñol ngol anani enen leƴƴi en kaɓirimo ɗo neɗɗo en kaɓirimo ɗo neɗɗo ene jogui ceele muɗum sababu ne yidde leñol muɗum eɗen mbiya ko gañƴan ko gaña mais o añani hen ko gonga makko woni hanko nokkuɗo fof waɗata ko banggue woni Sidy Lamine on timma eyyi nani nokkuɗo fof tekkinde ko banggue muɗum d' accord Amadou Tidiane mboɗo andi yewtere nde ene weeli kadi aussi ko yiiɗa waɗede hen développé ko no heewi kono noon en gartat tan e procès hanki hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko ko wone luɓde ko de eɗen gandi moƴƴani c'est parce que hande won hewɓe ene jaggui wonde Ousmane Sonko ko jogorto waɗede condamné ne tawno so tawi wiyama wonde viol ko crime ina wayno ko famɗi ko foof joomum dumbate ko duuɓi sappo kono kadi aussi won amende uji kalaɗi hen fodde 1,500,000,000 ɗum ne kadi aussi ko pour yidde hokkude mbuñari on mo gandanɗa hoorema kañum woni Adji Sarr kono noon no ɓe jooɗi nde juge o wi wonde so tawi wonde wonti suka debbo ko toñaɗo ene wawi waɗede 5 ans so tawi ɗum laatima holko jogori bonnude e nder leydi ndi kadi holko foti wonde hen darde mon onon wa Pastef eyyi waji goto wiyata ko tan Ousmane Sonko Sénégal hande so Ousmane Sonko dañani jaam tan Sénégal dañata jaam ɗum kadi enen foof ɗum foti andu ɗum adoro ko ɗum natti wirnade gandumi de kam procès ji makko baɗɗi ɗo ɗiɗo foof ene wayno économie leydi ndi kam mayata wiya pak c'est parce que auto ji jahata liggotoɓe jahata magasin ngaji nano gudda ɗum moƴƴani ɗum so ɓooyi seeɗa ni kamɓe e nder koye mabɓe gouvernement o yimɓe ne mbawi ha joni yaltirde mabɓe sababu no ɗum ɗon par ce que ene woodi yimɓe ɓe ganduɗa hoorema so tawi dawani golle ñamata ɗiɗo tati battidi tan amas ko foti jangguinden ɗiɗo tati ɗi o arani ɗi Ousmane Sonko arani kono Sénégal way kono koye wuuro wongo e guerre ni taliƴi jeewat min hanki mi yalti taliƴi jeewat a yiyata hay goto yimɓe jahata falsuji jomumen udditirta ko banggue go fof udditoɓe wonande udditoɓe hewɓe jahata ndi ñandere ɓe kaaliɗo hen ko yimɓe Sénégal perte milliard no foti to banggue commerce to banggue transport to banggue fof ɗum ɗon moƴƴade leydi ɗum ɗon noon ɓuuri semorde ni e jaggude Ousmane Sonko waɗa ɗum e wiyane waɗa ɗum e kaso jaggudemo tan ni ko probléme Ousmane Sonko o haali ɗum o wi Ousmane Sonko boowal ɗum ɓuuɓande woni Ousmane Sonko nder kaso kadi Sénégal yii ɗum natti wonde ko ganduɗa hoorema neɗɗo en foti jangguinede walla en foti jooɗade en fammini hen Ousmane Sonko 2021 wonko holli en kadi président wonde haala ka waɗi ɗo wuuli jaw o yalti ɗo hen o wi mi nani on min cikkanno ko o nani kono nde ko nanani hande ɓuuri wasdenande caggal ɗum o yeehi ɗo henne o jooɗoyi o yeehi ɗo henne ganduɗa ko Tamba mi anda o wonɗo omo waɗa artu
waji ɓe jooɗoɗo ɗum ɗoji moɗon mbaɗa cak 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 nani o wi gongol ngol o wi ko jam ñaajo o wi ko wonno ko wattata kono ko wonno ko nana watta ñande fof so tawi ko maayaɓe nana maaya so tawi ko bonnete ko nana bonne gonga min kam mi yaadani e bonnude mboɗo heewi haalde ɗum chaque fois mi yaadani neɗɗo ene bonna ko ganduɗa hoore makko kañum naftorto nani kono ɗum wawa wasde wadde sabu jam Sénégal hannde ko kamɓe jogi ɗum ko bonnete ko fof ko kamɓe bonni ɗum eɓe mbawno kanko président Macky Sall kanko haalno ɗo henne o jooɗi ɗo 31 décembre o jooɗi ɗo o wi won ɗum ɗoji rapport aji dossier ji ɗi ganduɗa hoore makko kanko fof hen ɗum ɗo folon makko sabu omo andi neɗɗo o so jaggama sokama leydi ma huɓɓude te so huɓɓi hol biyeteɗo wiyetake procureur wiyetake juge wiyete ko président te Amakoume ɗo e leydi ndi hannde ala joguiɗo martaba sokede leydi ndi huɓɓa ha foti Ousmane Sonko ɗum min fof enen gandi ɗum to banggue oɗo projet hanke en jii ko rewi ton ko nani woni wiyoɓe juge o rewni lawol fof ene rewi lawol min kam mbimi mi wawi wiide o rewni lawol o rewani lawol ɗo ha yimɓe ganda libération o holko kewata sabu mi jii ko 1er juin ɗum koni pimminade nde jimi ɗum mi ɗani wala woni tawno Amakoume min mi hebdama e président Ousmane Sonko projet makko so ari min mi lelloto mi ɗanoto mi ñama mi haara mboɗa andi fof ko jam wonata nani so en bone ene waɗa ko kamɓe goni ɓe dañata jam kamɓe keɓata bone o kono Seydina Ousmane Sonko inchallahu rabbi o heɓat jam hay goto wawa sokdemo ɗo leydi ndi kanko haali ɗum Macky Sall sona kanko soɓi ɗum sokotama ɗum cokkuɗa min mboɗa yanana ɗum nani on wawi jaggueno mofte balɗe tati wulade mabɓe jaw ɓe gandano ɓe jaltinirto mon min wima noon nani so ɓe jiiɗi jam ko kamɓe dokkata yimɓe jam ɗum ɗo fof ne gandi mbiɗa tappale hanke ko sappo e tato ɓe mbi seede ari sappo e tato seede ɓe fof ko cuule gotel fini en hay on wi ko anda Ousmane Sonko min mbiyata Seynabou mi anda ko Seynabou Gaye mi anda heddiɓe ɓe fof mbaɗi déchargé oɗo Adji Sarr nani ɗum ɗon an ɗum ɗon kala ko wawno wonde so tawi projet oɗo so tawi ko banggue aduna a wawa jaggude Ousmane Sonko so tawi ko banggue diine hande Sénégal naɓe heɓen tan no piyama ha cekke nawi ɗumen nani ɗum noon ɓe poftini yimɓeɓe yimɓe payi koye julde tasi konko tali ha heewi tali ko ƴewde comci ko kettaniɗo ɓesguji mumen tali ko ƴewde jawɗi ni mbanno ɗo rawani bonnen heewɓe julde ɗumen min yiiɓe gandanɗa hoore ma vraiment koye Macky Sall ɓe gondi kono vraiment sinno ko sago mabɓe ɗiɗo projet ji lelnete leydi ha laaɓa ceer sabu ɓe gandi ko bonnantaɓe ko ne heewi nani kadi kamɓe daroto kamɓe ɓe ganduɗa koye Macky Sall ɓe gondi kamɓe daroto mbima ɗum ɗo de vraiment viol ala ene wawi noon taw goɗɗum ne woodi enen ko goɗɗum ko waɗi en intéressé neɗɗo vima privé hakkude ma e neɗɗo goɗɗo ko wondi hen yimɓeɓe enen ko viol o rewra e joni noon jamo fawi koye Macky Sall so welama Sénégal daña kadi ko heddi hen ko anduɓe leydi ndi woni khalifaɓe ɓe mbiyama ɓe kaal vraiment koɓe sali mi anda ko sababu ma Abdoul Aziz Sy Dabakh ɗaccarano ha leydi heɓa ɗo ɓe gandi noon waɗanno ɓe gandi umminomo ɗo he université walla o nodda université ɗum ɗo étudiant ji yo ngar Tiwawon o nodda gouvernement o haalda e mabɓe mi jii o haalano assemblée haw wulla on ɗon ɗum ɗo mémorable nanɗo ha joni hedde Sénégal ɗum ɗon kamɓe ko ɗum woni ɗo darde mabɓe hande noon kamɓe ko heewe mabɓe yo Allah yaafo ɗum woni ko banggue état to eɓe gandi ko kewi ko heewe mabɓe ene gandi ko kewi ko mi yani fof nde watta globalisé ko ganduɗa hoore ma Allah hen yaqin kono ko heewe mabɓe ene gandi ko kewi ko tawde ɓe gandi ko kewi ko kamɓe ponno haaldude e waajo soɓe kalde makko so tiiɗi hoto salima janggo jang ko kewi ko fof ɓe mbiya kamɓe responsable mabɓe hay soɓe jeeyi to yeeso Allah kono ɗum ɗo kala deƴƴuɗo hen haalani aɗa wawno haalde nanɗa sabu nala sallah sallam wi ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman nala sallah sallam wi kala mo ɗon jiiɗo ko moƴƴani yo hartoɗo jomum wawi yo ittir jungo makko so wawa yo haal yimɓe nana kamo haali ɗum woni ko rôle khalifaɓe diine ɓe so wawa yo waɗɗum e ɓernde makko woni mbaɗon amni tawa kañum wawa haɓede wawa haali yimɓe nana aha daro mettino ɗum ɓernde woy ko ɗum ɗon woni ko ɓuuri lohde e iman nani kanko Macky Sall oɗo projet ko wawno wonde fof tawde on wawi aride ɗum tawde eɗen mbiya Macky Sall ko moƴƴo Macky Sall ko laaɓɗo ɓernde Macky Sall ko président ɓurɗo président ji fof en tant que neɗɗo goto Amakoume maayi hen neɗɗo goto mbima tawi tan a andi ɗum ene wawi mayde hen wawno aride ɗum wasa yettade ɗo surtout kadi waɗi yimɓe sappo e nayo maayi hen o oppi yimɓe tato maayi hen en ganda holko jogori mayde hen janggo ɗum ko Allah tan andi kala biɗo ko ni walla ko ni ene haala koye ɗum kono Ousmane Sonko kam wawa sokede leydi ndi wona e jaam ɗum wawa wonde sabu a yi ko keɓata ɗeɗo balɗe o suwa sokede nani o saji ñande to duppama ɗo henen bisuji 30 bus duppa ɗo henen ñande to Keur Massar e ko ɗiɗon bisuji ko bisuji ferrailleur so yiɗi wona Amakoume fof de koko nafata mbaɗa ferrailleur an wona milliard ji woni ɗon Amakoume ko wawi wonde fof ɗaccude jam ɓuuri kanko joni kanko tawde ɓe mbi ko jam ko neɗɗo jam nelaɗo sallah sallam wonko jangguinen ha heewi nani o wi ko so tawi neɗɗo toñima a yananake ko kanko toñma aɗa wawi yaafade mo yaafumo sil an man qad aka waafu amman zalamaka waɗi amman haramaka Amakoume somi toñima aɗa yanana ko min toñma aɗa wawi safrude ɗum jungo ma safru ɗum yaafumi
nani somo jogino mo hokkari ma ansa dañi hokkam mais hande est ce que ko Macky Sall yaforo hakkude makko Adji Sarr non wona hakkude makko Adji Sarr mais haalnima nani mbimam o wi omo jogi dossier ngana kanko fof en sonci makko joni hande so yimɓe mayi ɗo hol kaltede jom d'accord hay Allah so ene haalda koye Macky Sall haɗum haaldude goɗɗo d'accord wiyani goɗɗo ala hen responsable de mais responsable ɓuurɗo mawɗo hande kanko jogi waktuji men ndi ene wayno kuuɓi wonko jiɗɗa ɓeydude hen ko ganduɗa hoore ma aussi ko fewte puɗago ko bisimilla ma rek vite fait e morlal jiire après mbawen uddude émission men mbaɗa kam émission ko deux parties woni to Allah hollama eyyi a jarama no fewi ko adi foof a jarama yalla yo moƴƴere eyyi hokkema occasion mo ganduɗa mboɗo haala ko woni e ɓerdam de ɗum noon kadi ɓeytude men kadi so ɗum meeɗi garana yimɓe beele hande Fouta Pastef en ene jogui toon gueɗal walla ala surtout si nokkuma mo gonɗa ɗon ɗo Diawa ɗo enen sukaɓe hewɓe hande ene wayno ko caggal ma woni ɓe gonani caggal am minen fof min goni ko caggal Seydina Ousmane Sonko mais alhamdoulillahi rabbil alamin amakumen Fouta hande Diaba déclé meɗen mbo tawa élection 2019 Ousmane Sonko somi juumani carte tati somo woodi o dañi ɗon hay ɗum hewɓe mbi ko jumri eyyi min kam sinno ko sagam ñande hen o dañata ɗon hay gotal 2019 kono hewɓe mbi ko jumri élection jawruɗo élection 2019 présidentiel o élection mi ɗum ɗo hande min mboɗo jogui ɗo portable am nani mboɗa holludema ko woni hen e Pastef Diaba déclé hay yummiraɓe nani naati hen mi haalanma ɗum wona sukaɓe tan nani te goto fof ne jogui won caggal muɗum min way fof mboɗo jogui rewɓe ɗiɗo mboɗo jogui mboɗo jogui jinnaɓe mboɗo jogui bandiraɓe kono jomumen gonata hen ha para cuusa feññinde ko sabi ne waɗi ɓe cuusa feññinde min mboɗo andi hen wonɓe ganduɗa hoore mboɗo wawno innude inde mumen par ce que kilifaɓe billahi wallahi mboɗo wawno haalde inde mumen ɗo kono mboɗo andi ne wawi wooda koɓe caɗi hen dal tagi min jaɓaniɓe ɗum haydara ɗum ko andi enen ɓurankoɓe ko ɗum jogno wasiyade yimɓe ɓe garti hakkillaji mabɓe ɗi complexe o ne heewi garti hakkillaji ɗum ɗo politique min élection jawtuɗo o wonmo ballannoɓe nden wona parti ɗum ɗo élection mairie o élection législature o gonduɗon koye nenam sellaki mais élection mairie o nde garmi toon mboɗo walla docteur Ly on saaha kanko waɗi ko ɗum ɗo makko banggue parallèle liste parallèle makko mboɗo wallamo garmi mboɗo haalano jinnaɗam o mbimi ko min de ko kaari ballani koye min de ko kaari ballani minen mbimo min aɗa jogui en plein droit wallahi lesi mi foɗodirani makko ene min jeeyi école ne min jeeyi yummiraɓe ɗe poɗodire toon kadi min gooti ha jamma min gooti waji goto debbo goto nan ɗon somi juumani wonduno koye babli wi kam vraiment anda heddiɓe kono an kam vraiment no jirumami ni mboɗo jaɓanma aɗan ɗo hennene goto fof aɗa hokki ɗum sago muɗum wallahi lesi ni o wi kam nani o wi a foɗodiraka a waɗaka a haɓaka kadi so yimɓe mbaɗi jeeyi ha gullodiri ko an yahata aɗa régla nani o mi anda mo gonduɗa de kono vraiment no mbaɗi ko ɗum ɗo woni élection kala ka dañani caggal wona ɗo hennene nder école aji dañata ɗum yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ɗi ayi école meɗen Diaba déclé mairie ɗum ɗo wote mairie o ayi ko kewi toon anda saɗa tawa wonodiral waɗi toon ene wawno feccude wuuro ngo finalement ne wiya tan jaabi lawol o par ce que mboɗo andi won certaine yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɗi ɓe mbasa bonodirde ɗum ɗo ko élection tan goto foof bo hokko goɗɗo on dimago e hoore mum min amakomi ko jiɗɗa ko ɗum jiɗɗa ala ko mbawmi ko Allah waɗanma ɗum ɗon ko Allah tan wawi ittudema hen min ko jinmi ko oppidam e ko jinmi ko mi oppinma ko jinma ko ama ko mboɗo heewi wiide neɗɗo hayso dañi ɓiye jaro sangar futodire makko neɗɗo aɗa wawi fottude ɗum ni mais putodira e mum par rapport si portable kalɗon taw koto banggue haqqilantagal ha poola jomum mbawa artirde ɗum e ko gonɗa e dow majjum goɗum kanko woni projet ɗum tan walla wa amma Pastef kadi to Diaba to Fouta dal mboɗo heewi wiide ɓe kala ko dañen to jettanal e kono enen gandi Pastef hande ko hunde yañde kono e Fouta ɓe cuwano dañde dole kono oɗo élection garowo inchallahu rabbi ma waylare wat saabu en jii élection ɗum ɗo jewtuɗo législature o Pastef gañima guure ɗiɗo dañi guure ɗiɗi ɓe ganduɗa kañum gañi ɗum ko Macky Sall ari ɗo ko meeɗa dañede ɗum ɗon guure ɗiɗi to banggue diwan Matam to guure ɗiɗi no worno hedde seeɗa ko hen jeeyami anda wuuro wongo ɓe jejjini anda ko mogomi anda ɗeɗo guure ɗiɗi ko Pastef gañi ɗum ha laaɓi nani ɗum ɗon tawde yiyama te eɗen gandi ɓeydare ene waɗa minen hande on ɗon saaha min bondano hen hande min janti hen eɗen janana waylare ma wat ko mbimami ko Pastef momon jogui ɗo hen mo jogui ma mo ganduɗa ko groupe ko 500 membres woni hen ko départemental ne waɗi mo commune ne waɗi mo Diaba déclé min nodda yimɓeɓe ɓe gara ɓe ganda ko heete ko wona pour amen wona pour Ousmane Sonko ko pour Sénégal foof nani fenani wonde ɗo ne ko nde jiɗɗen ittude jiɗɗen ko jeeyi meɗen mon jeyɗon o naftoroɗen wallahi komin kaɓotoɗo ko janggo jaam en mbawi loriyade e ɗaɓri yimɓe en duuno min sababude ɗum ɗo ko wona ɗum ko mbasiytomi leñol ngol koko fate koɓe gullata ɗo en ballodir ko eɗen jogui fof en wallodirta ha heewi enen e koye men en ballodirta e ɗum ɗon eɗen dogo e banggueji goɗɗi ɗiɗo site uji YouTube ɗi ganduɗa hoorema ko fulɓe jeeyaɓe meɗen guddirta min Amadou komi hen saaha ene jaakaɓe wiyete enen ɓuuri hewde Sénégal ko en hayimi de par ce que min komi cifrowo ko heddiɓe ko cifrata kono cifrotumi ko moɗon ko ni to tawata million d' abonnement jeeɓa direct goto jiiya hen 30 000
yimɓe ngone en ligne ndeema ngara e ɗum ɗoji fulɓe donc a yiiden hay 1000 vues vraiment ene hersini ene satti de satti sen kemo hen 1000 vues eɗen duka en ballondirani ko e ɗum ɗo koye ballal meɗen jeeya neɗɗo waɗanma ko ganduɗa hoore ma ka andano janggo e hanki ala ene holluma ɗum hannde webtinanma yaha ene tampere muɗum natoya to yimɓeɓe natoyta to addanma aɗa yiya joni an ko tagui mbaɗa abonné e ko makko ko kadi chaîne mo sikki hewɓe meɗen gondi ko pamani teɓe kalnama ñande fof haaɓe tampama so tawi aɗa jogui compte Gmail aɗa jogui youtube téléphone ma tan aɗa wawi waɗoyde abonnement e compte Amadou Coumé mbaɗa abonnement e compte goɗɗo kala mo jiɗɗa ñande mboɗo haalde ɗum musidɗo mo mbiyami e joueur théâtre Alsane mboɗo haalnamo mbimi vraiment fulɓeɓe ɓe ballani on onon foof noon onon joueur théâtre ɓiya onon amin est ce que so gaddanɗa e ɗinɗoji e korka heewi kanƴe fof mi yeeɓiɗi wallahi wona caahan o ɓoccitiɗo e kajjasal e suka mumen yeeɓi ha laaɓi cer an ko pañitimen tan ko ballal nani sabu mboɗo andi ko mbaɗanmi ko wonko nafanma te min ala ko ɗum bonnandema e dara enen fof mbaɗoyen abonnement e compte uji mabɓe ɗi naftan ɓe ɗum ɗon ko ballal e meɗen enen so en mbawa wallodirde ɗum ɗo holko mbawɗen wallondirde en so en mbi ko enen ɓuuri hewde ala chaîne mo ganduɗa hoore ma pour hande joguiɗo hen 300 000 vues mi anda ko abonnement mi saɗi de mi wiyani ala ko mi yiyani te chaîne uji ɗiya ɗi ganduɗa hoore uddite ko hanki janggo e jaam dañoɗo hen ene 1 million d' abonnement tinnorɗen saabu Allah enen fof wonduɓe Pastef wonduɓe banggueji goɗɗi enen fof mbaɗoyen abonné e chaîne Titonde TV e ko wona kanko fof fulɓe ɗi fof mbaɗoy hen abonné ballen ɓe koye men ɓe jiiya nani yiɗande hoore mum wona añande bandum ko dukaten ɗo hen nane sa wonde kaari ka jeeyaka e leñol he ko ɗum ɗo woni ko waɗɗi en taw ɓeɗo kam eɗen gandi koye meɗen gondi so tawi to ene waɗi luural ɓeɗo kam koye meɗen doganta subaka e kiide jamma e ñalawma ɓe gaddanani en émission ngaji jolfo ɓe gaddanani en théâtre uji jolfuɓe koɓe jogui ɓe dañi fof koye meɗen mbaɗata woto heewi yimɓe nenden mboɗo haala ɗum waajo mbimi neɗɗo gandirta wona haasiri ko ganduɗa hoorema bonnantama haydara aɗa foti sa hokki ɗum bande ma ko naftori ittan dokkama ɗum ɗon jinmi ya yettin ɗum bandiraɓe fof eɓe tinnoɗo saabu Allah ɗum ala ko waɗata ɓe kuuta hay hunde e ɗum ɗoji mabɓe te wasata ko nafi leñol ngol ɗum ɗon ko so mboɗo wima noon ya jokku golle vraiment mi weltima no fewi non tigui darde ma ne yooɗi kadi no mbaɗirtani waɗir noon so ɓeeto gaddi addu kolla fulɓeɓe so ɓeega gaddi addu ko mi yi ñandere neɗɗo goto hen wima Amadou Coumé minen de min jinnoma kono a fotani yaade aɗa addu ya ɓeeɗo aɗa holla Amadou Tidiane min ko chaîne joguimi ene waɗa yimɓe noon ganda mbawa famde il faut pamiren hono noon pamiren min mi ala droit hollude position ɗo keedmi c'est parce que sa woni neɗɗo rendo kalno rendo ngone heeɗo yimɓeɓe fof ne kettoma wonduɓe Idrissa Seck wonduɓe Ousmane Sonko wonduɓe wonɓe poɗɗa ko wonde puɗiɗo gajjoɗa mbawa rokkirde information ngaji neɗɗo heeɗoma kono so tawi neɗɗo andiɗo keɗɗa tan hay sinno so tawi a addi ko gandanɗa hoorema ene waɗani ɗum important dans ce cas sa renaki zappat ɗum ɗon ɓenna c'est parce que heɗata komo yiyata wonde ko an to keɗɗa ɗo heedani ɗo ko noon poɗɗa waɗde ɗum noon chaîne so tawi ko chaîne goto foof ene jogui ɗo heedi goto foof ne jogui ɗo woni kono e nder chaîne he sa yiiɗi wonde démocrate il faut mbasa hollirde ɗo keɗɗa ɗo kollira ko poɗɗa hollirde ko woni opposant ji so gari invita ɓeeto so gari aussi dokka ɗum micro c'est comme ça que ça fonctionne kono hay goto wawa yidde tan wonde kañum ko yiɗi hoɓinimo ebbito hen mo neɗɗo yiɗi fof noon yo haal wallahi kadi ko yiɗi fof yo waɗe hen yiɗi fof yo waɗa hen mi wattama bloqué mi wattama haydara mi ɗacca tan kala so mboɗo jabade mi jabma somi jabaki ma anda wonko ɗon hakki hakkille ma tolni kono kam a wawa wadde mi imposé ne jiɗirɗa ni mi waɗiri hon noon ɗum foti wonde vraiment a jarama e ngallon gollal ballo mi weltima mi duwanimama no fewi a jarama no fewi Allah watta ɗum haalirde mawde no fewi taw goto fof hankadi kañum foɗanto arde ga hennen tigui inchallahu rabbi taw kadi ko ministére uji président ji foɗanto arde en jiidirema a jarama Allah rokki en fartange noon guila comisiɗen hen fewru joni ala foof ministre biyo wonde itti koppareje totti en walla DG biyo wonde itti koppareje totti en par rapport aussi e côté chaîne men pour yidde aussi yo hunde ɓamto walla ɗum ɗo par ce que en teɗanaki ɗum en jii hewɓe ɓe ganduɗa ma waɗoɓe ɗum ɓe jeeyi ha ɗo ganduɗa hoorema yimɓe gandi exactement holonɓe caggal mumen walla holɗo keeti ɗum no aussi so tawi neɗɗo ene yiiɗi gollude ko laaɓi walla ene yiiɗi wonde indépendant e nder ɗum tuma yo ƴeew ko ɓuuri hewde e ko ɓuuri famɗude foof liggorade e warñede ma ko ɗum tagatma janggo e jaam aussi jogade konngol mboɗo jogono haalandema ɗum nani ay gueɗe kewɗe sa yimɓe jogo position ji won gueɗe ko soodede joomum neɗɗo noon Amadou Coumé hoto jaɓonde dammol hay waɗede corrompu hoto jaɓonde dammol hay goto wonto gonɗa ɗo nani won neutre sa woni ɗon tan so Allah jaɓima Allah tawat hen ay Allah kañum woni gasnata foof jikkaji ɗi gandanɗa hoore ma neɗɗo wiya ha ɗamtino hunde Allah ara tawamo hen nani ɗum ɗon ko ɗum woni koye harɗo sa ƴeewi Ousmane Sonko to ummi to hay goto miijone ko mo yettuɗo hannde 2014 to wadde laamu ngu hannde soɓe ngannduno mo yettuɗo wallahi ɓe ittata mo to ittimo to Ousmane Sonko ko homme d'état wa joni mbiya Ousmane Sonko wona homme d'état de par ce que ala parcours
Ousmane Sonko tan jogui parcours Ousmane Sonko baɗɗo impôt e 15 ans caggal impôt e demen en jeeri goɗɗum de mais woni député assemblée nationale ɗum heddiɓe ko ngoni omono ardi hannde wuro makko mono fewna ɗum yimɓe fof ne jii Ziguinchor hannde no wayni so pari so tawi laamu ngu ɗaccimo o deeƴi so Allah jaɓi temaɓe ɗaccimo fal force nani hayso ummima ɗon woni président inchallahu rabbi mo lomtito ɗum ville Ziguinchor en jeeya ville ɓe ganduɗa kañum ɓurata yowodde e Sénégal Allah ne wawi enen koye men dañen mo ganduɗa ko maire pewnono en commune aji meɗen ɗi ha wawi ko ɓuri noon jogo hakkillaji neɗɗo yo jogo hakkille tan ko heddi ko Allah tawatanma hen jogo projet en ngal ganduɗa haala pulani mbiɗa saɗa yelo Allah mo woni potel sakkama eɗen ponno yewtude noon par rapport Ousmane Sonko e Barthélémy Dias et par rapport aussi kanko e on mo ganduɗa hoorema biɗo wonde ko kañum woni chef opposition kono ko namdirta ko tan namdormami gara hen moral jiiri janggo yeewi askan wi holno jogori wade est ce que yeewi askan wi to woni ɗo waɗani divisé minen wa Pastef en 5 parties walla 10 parties minen wa Pastef minen hakkillaji men ngala e wawi yeewi askan wi minen hakkillaji mon koye Ousmane Sonko bon eyyi ɗum saabi wonde gulali ngulluɗon ɓen ɓe ganduɗa Pape Djibril Fall en ay on tan ponnoɗa hokkude min ara e muɗum on kalɗa Barthélémy Dias mo mbaɗani intéresse no an mayen battu yewtere wonde ne jiɗɗa foof aɗa wawi arde ay neɗɗo saɗa waɗa politique hoto jarani hen fende won penal ɗe ganduɗa hay fof en ganduɗa min yi journaliste kewɗi wallahi lesi jooɗi yimɓe fof ene tuumaɓe ni wonde kamɓe ko caggal laamu ngu ɗum woni kono kamɓe jooɗi ɓe mbi Pape Djibril Fall vraiment ko haali ko hay goto yan ɗum toon min Pape Djibril Fall nden no natani e politique o meeɗa luldude Ousmane Sonko par rapport koto débat makko 2021 oɗo ko haalano Ousmane Sonko e moƴƴereji hay goto andan foti o wiyatno homme d'état ɓurani Ousmane Sonko ko ni o wiyatno mboɗo jogui vidéo ji muɗum kono ko naate politique o joni ko ni ɓe mbaɗi o natani Ousmane rewat gauche o rewa droite walla jiiɗa wonde ko mbaɗa ɗo Pape Djibril Fall natani politique won gonɗo caggal makko ko on noon yimɓe donki andude ko holyon eyyi kono ne wawi aduna e ɓoyde ma kadi o bonni carrière makko vraiment kadi wonko aɗa bonnira a wawa fewnide ɗum ha ila yawmiddin Pape Djibril Fall min mboɗo joguinamo ko yakar Allah ene seedi wona cahat kadi hayde o naate politique wallahi lesi jour mo wayata o naate politique o naate o andi Sénégal sa yiiɗi ada il faut ngara gona mbaɗa warma innocent après yimɓe beele korsinma hen ko Ousmane Sonko koɓe donki dañde Ousmane Sonko ko nde o wayata nde min ñande vraiment mi weltima pourquoi ari o wi o naate politique o kono nde o fuɗɗi haalde ha booji ɗi mbatti jeyre mum he haala min hooli an holko gonɗa e dow muɗum gandimo oɗo won gonɗo caggal makko min ganda holko kono carrière makko mo bonni ɗum wona journalisme wona politique wawa dañde hen carrière mo ƴanga a weltanama par ce que politique gonɗo o koko changé ɗum weli neɗɗo metti ɗum anani kadi mboɗo waɗa fuutankoɓe defi ɓe gandu wonande jartoɓe ɗo ne mbiya Ousmane Sonko wonata candidat e punta hakkillaji woni koye ɗoygol mabɓe pinɓe taw koɓe wendorɓe inchallahu rabbi Ousmane Sonko élection 2024 inchallahu rabbi ko jeeyeteɗen Allah andi noon to gañotoɗo te minen noon ko kanko min downi Allah no wawi taw kanko woni 5e président inchallahu rabbi jarama si Amadou Koumi daña duguɓe ene ñaame galle moon o sahade ñaami kadi ɗum ɗon aɗa fonno namdade ɗum ɗon par ce que Ousmane Sonko ko neɗɗo baɗaɗo barke ay ɗum ɗo tan fonno tagde Sénégal naɓe mbaɗa Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ƴeew beñe dugub nde o rewani hen waɗa prononcé beñe dugub ko ni mbay walla woni mbay o wi ko xam nga man dema buggu beñe dugub Sénégal na piini kañum fof dogani beñe dugub Allah ene seedi wona cahan ala fof to wi beñe dugub ene waɗa barke walla beñe dugub ene moƴƴi walla ɗum ɗo dema buggu beñe dugub rek yimɓe fof piini codoy beñe dugub ayi ko kewi hen ko jagga beñe dugub non kala ko neɗɗo wiidemo comme ene andi kam hande omo waɗa o yaltini kala ko geste mo yaltini so yimɓe piini mbatta ɗum ko liggorgal daña hen kalisa heew ɗum ɗon wadde on ɗo neɗɗo ko neɗɗo baɗaɗo barke ɗum ɗon tan anni noon waadiri heddiɓe ni hakkude nela sallah sallam salamatul kasab ɓe jaafo kam konngol ngol salamatul kasab wayno kala ko haali Allah ittat haysen wonno barke Allah nuskat barke on ɗon jaafoɗa sa dañi chance an micro mo e ɗeɗo balɗe comci bulaji gonɗe ɗum ɗo jaay goto sodan ɗum non non comci bulaji ɗeɗo balɗe kadi ɓe mbatta esthétique ɗum ɗo min hanki ko marché ñallum Allah ene seedi ko marché ñallum kamɓe ɓeɗo gullani joom marché ɓe yimɓe kadi voilà mo ɗannoma mameɗen jonon bayni kongol ma bayni ko kongolam bayni ko so wona Allah jarama yimɓe mbatta hakkillaji mum no fewi ganda en mbawa dañde ɓurɗo oɗo Seydina Ousmane Sonko so Allah waɗi en pertimo minen kam min pari min komi yaltaɓe o weltanama kanko Amadou Tidiane gorko mo jaba dekli jeeri ciwolle walo ngo jenna madi kaƴet bubu awdi minen jeyda wuuro Amadou Tidiane o yetta ko sal ɗum hayɓe noon sal ɓe jooɗi so tawi ñebbe gaddanmami sal Macky Sall en sal ɓe mbatti diddade sal ɓe homme anda holno mako ɓuri wadde a ñamminanima yernanima voilà gueɗel gongal ɗimmal ngal aussi kono wini Titonde TV wonani ɗo ko Sénégal fof wonani ɗo ko Afrique fof no fotiri wonani ɗo ko monde entier ɗum noon wona tan wonde ene haale pular firti wonde ko gandanɗa hoore ma so tawi en gaddiɗo hen goɗɗum ko jiida e ɗum ɗon firti wonde ko eɗen nuskina ala c'est parce que so tawi neɗɗo woni e nder leydi te leydi ndi aɗa yiiɗi ɓamtare mayri sa yi wonde woyoɓe addata ɗumen sa yiya joni dialoɓe addata ɗumen goto foof yolta hen hujjaji mum ne haadirta hen eywa kono enen en gona média mo ganduɗa hoore ma ko mbaɗaɗo corrompi dans ce cas koko jomumen jiiɗi ko ɗum noon woni ko haalate nono enen ken indépendant ji par ce que hay goto
ittani kopporeji mum wi wonde DJ Douya so ɗum caméraji walla coda ɗum ɗo walla coda ɗum ɗo lampaji walla coda ɗum ɗo ko enen mbaɗi taƴanka bilanka mbaɗɗen feere e nder ɗum ha mbawen dañde ko jiɗɗen dañde ko ɗum noon enen foof poɗɗen ko ñaganade Allah ne titode yarata yesso ne tawno hande eɗen jii sukaɓe ganduɗa so tawi wonde ɓe gaari e nder titode ma wot ko ɓe ɓeydi hen ko heewi ko heewi heewi kono noon en mbawa addude neɗɗo taw yiyata hen hakke mum heɓata hen ko yiiɗi hebde hen kono haadirde sonno ko saago men hande taw wona enen tan jiyata hen taw koye goɗɗe jeese goɗɗe eɗen jiiha hen no haadirta hen tawno ko mbatten ko won ɓurɓe en wawde waɗa ɗum fuuf kono noon hande so tawi Allah totti en wawde haalde rendo ngo ne heeɗo en jettir ɗum Allah kono kadi aussi woto neɗɗo Allah totte tan aɗa haala aɗa heeɗe ni ha cikka wonde yimɓe fof ko an ɓurri men hakkillaji kala ko gadduɗa ene wawi ɓennude non c'est pas ça ɗum noon so neɗɗo ne haala yo miijo won taro heɗoroɓe mum mo seeɓi gandal e ceɓɗomo gandal e mo yerodiri gandal c'est très important ɗum noon mi weltanimama no fewi ɗo mbiɗa toon woɗɗi toon to Keur Mbaye Fall garɗa ha ɗo hen Parcelles Assainies uniquement pour eɗen mbawa waddude émission ɗum ne kadi aussi ko tellinde hoore mum e kadi yidde ko waɗata ko c'est très important par ce que neɗɗo so tawi wonde aɗa faye hunde jogo hen eɓɓo jogoɗa hen fimno jogoɗa hen fandare nde eɓɓo e fimde o ko ɗum hemnanma to jiɗɗa hebde ɗo c'est très important bande men tedduɓe musidɓe horsuɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajiri e bawɗum no wasata wadde ɗum bongol waɗa ɗum moƴƴol nde tawno haalde ha jofno ko jaɓanede jeya tigui on beltanama